Moussa Diop yimɓe heɓe ne mbiya koddigal hande député ji ɗi assemblée nationale ko fitina wonande e leydi ndi yimɓe heɓe ne mbiya opposant ji ɗi haade ɓe gaari kala projet gadda toon mana tan moƴƴi moƴƴani koɓe diwnoɓe est ce que ko ɗum foni woni koddigal député ji assemblée walla ko exactement hay sinno ka opposant so tawi projet manan ari ummori ko banggue manan pouvoir est ce que a wona poɗɗo wonde ɗum cikkuɗa très bien ɗon de enen jaaji min de opposition noon gonɗo pouvoir e gonɗo opposition foof so tawi kuulal addama ɗon walla budget addama aɗa andi ɗum ɗo ko nafoore leydi ndi sa salimi gonɗa kadi a leydi ndi hoorema jiɗɗa kalden gonga fen Macky Sall wona leydi ndi Macky Sall ko mawɗo leydi faut leera kadi quoi hoto yimɓe mbar confondre Macky Sall e leydi ndi président de la république Macky Sall ko mawɗo leydi won gonno ɗum o woni goɗɗo ko wonata so tawi kamɓe ɓe gaddi hunde nde ganduɗa e nafa leydi ndi kala gonɗo opposition so tawi leydi ndi jiɗɗa wotan sa wotanani min nangat kadi a leydi ndi il faut kadi leera yimɓe kalde koko kono gonɗo kadi pouvoir kadi firtani annene kala ko président de la république so Macky Sall yimɓe mum gaddi poɗɗa ko wadde ne moƴƴi par ce que onon gondi min de kala gonɗo so tawi gonduɗa ko Sénégal sa yi ko moƴƴi kala gadduɗa nangat sa yi ko boni kala gadduɗa opinion wo addata ɗum noon ko wasa wonande Sénégal pour tan yomin mbaɗ blocage yo bon ala min de blocage pour yo bon mi yadani blocage min ɗum leydi liggota hen noon kono noon ne pouvoir ne kañum hoto watta mbaɗ débloqué tan huuɗi ɓuddi tan taw yahata taw kañum ko yaata fof taw fayi ke nder galleji men il faut ɗum kadi c'est à revoir donc yo won assemblée républicain yo won assemblée responsable uji yo won assemblée ɗi ganduɗa taw jomumen pondir ko ɓuura wawde addude miijo moƴƴo ɓuura wawde addude loi moƴƴo ɓuura wawde ittude loi moƴƴo mo moƴƴani Sénégal ɓuura wawde haalde haala probléme aji miskineɓe min de ɗum on assemblée jinmi on assemblée panni tawi noon assemblée noon goto fof ko hoore mum yahanta ɗum kadi min kadi on assemblée ɓuurnayi yimɓe heɓe mbi assemblée ɓennuɗo kam wona assemblée way kono dinguirel sukaɓe ni lirtuɗa ɗum ɓennuɗo an ɓennuɗo assemblée ɓennuɗo farba yahata aɗa assemblée farba joni yahata aɗa anda ɗon ɓuuri bonde farba joni yahata assemblée farba jooɗo joni faji malle mo ala mi haalantino an gon probléme e farba haydara ko grand frère am ko mawnam ko jogui droit haalde makko ko mawnam kadi min waɗɓem fabrique ɓe min ɓe jogui ɓe jeeya waɗɓem fabrique ɓe wadde so tawi o change jaɓɓal mi haalat farba ko président woni astafurlah woni no ala golɗo kam hankkadi woni député hay député goto ma nan wasa yaɗa assemblée ala eyyi golɗo eyyi o woni député joni Oumar gon député Oumar en jooɗo 2 mois yahay walla 3 mois yahay hoto ɗum fawi on so wattama député aɗa kay Macky Sall watta kañum wonko yiɗa farba normalement hayso ko goho haalata ɗiɗo o alna ɗum gandal tati o alna ɗum coftal nayyi o alna ɗum temps joyi o wi ko homme d'affaires kanko ɗanata ko jamma ɗanata ko ñalawma wadde noon so ri lawol hono makko en potano wonde député ji par ce que fonno wadde boy makko goɗɗo walla neɗɗo makko goɗɗo ko ganduɗa intellectuel aji moƴƴi nan toon to Matam to ɓurɓe mo wadde mérite ɓurɓe mo jogade temps ɓurɓe mo yarude ɗon bagui a meɗi nande farba ɗon loi walla farba miɗal haal probléme wal goɗɗo a meɗa nande hono makko ne mbayni leydi ko liggorode de mbimami wona kanko tan an aɗa wawi aɗani député Matam kalɗon hunde an ɓennuɗo ɓe lampaji moɗon foof o waɗi député Matam mbimami no député Matam an woppone lampaji an lampaji ñamata jettay lampaji an galle makko an adi lampaji an min an adani lampaji mi soara hebtedugal ngal ɗon basi ala mais mbeɗa andi inchallah un jour min wona lampaji min ko lampaji nder reedu jiɗmi min jimi yimɓe daña ko ñaami eko jara eko cafri eko gandi so pari lampaji ɗi gara ma rene bam quoi non il faut yimɓe ñaama Oumar il faut yimɓe mbawa wuurde koyemen il faut yimɓe jogo autonomie indépendant d'accord ceerno Moussa présidentiel 2024 ɓooyani hanko den o heddi hen ko hitande lebbi waɗi fuɗɗiɓe waɗi déclaration kañumen kam mana ko candidat ji guilay joni ko wayno Ousmane Sonko président Ousmane Sonko d'accord en nandiri ala probléme min mboɗa wiide mo président de président ni voilà très bien merci ala beaucoup probléme min jimmi ko jaam quoi très bien voilà ewa président Ousmane Sonko waɗi déclaration wi kañum ko candidat 2024 kono kadi o abbini hen won moƴere wonde waɗede gam yidde ferguidde mo o wasa yettoyade e élection présidentielle 2024 ɓoyani tan honorable député Farba Ngom Abdoulaye Sow so tawi manami juumani Abdoulaye Seydou Sow wonɓe mbaɗi conférence de presse mbi kanko haade makko haalde taw haala élection 2024 omo jogui dossier Adji Sarr est ce que affaire oni findiri no aɗa andi oɗo Oumar aɗa andi ko mbiyata ko so haala so nani yo nandi cellu Ousmane Sonko en fait hayso o yaltano haali yimɓe déjà nder ɓerɗi men Sénégal jaggi ko candidat jaggi inchallahu rabbi joomum kanko woni président 2024 heddi kay ko yallah hokkani wuurde kawren passation de service entre Macky Sall et Ousmane Sonko so Macky jaaɓi so Macky gueddadi yeehi non o gueddata parce que o gueddata mais inchallah rabbi drapeau tout so gonol less wona woni ɗum MS ko o ɓeydoro hen M o tan ɗi wata eso heddo ɗon aɗa nandi
aɗa sa naari sa yi palais woni ko do drapeau leydi ndi e drapeau to son président jeeyi waɗi ɗum ko ms Macky Sall eso iwata ko o tan ɓeydere hen sallah jaaɓi 2024 aɗa andi ko mbiyata Ousmane Sonko no joni yoɓe lombu o hakku mun eso tan wona mos ala non mos wona jaren emmo tan iwtan o eddo hen ayi président Ousmane Sonko so tawi yalti haali APR ene hersini wona hersini ko yimɓe joguiɓe niveau pon yaltude jaabomo des cadres de haut niveau Farba wona cadre Farba la ngal gandal Ousmane Sonko débat wona débat terre ko débat gandal yow Farba jom Ousmane Sonko haali ko foof gueɗe goori Farba jaawi Ousmane Sonko mami naw Adji Sarr mandat holto mi naw ɗum naggam makka fijirtahi non makka mais en woni wi Adji Sarr wi Adja non mi pourquoi même Adja non Adji Sarr non Oumar non Oumar ay hajja e Adja e alaji hori yimɓe bondiɗum par ce que hunde ɗum ko mérite woni ɗon ɗum kaltinaɗa ɗum ko neɗɗo jaaɗa makkatal mum karlam te makkatal mum karlam wona woni fijirde politique ɗum ɗo ko ɓendata dossier o hol jagguɗo Ousmane Sonko jaggani Ousmane Sonko noddu ɗum mais Yaham Diallo yo noddumo Ousmane Sonko nodda rawde ha joni nodda kamɓe tuuɓe noddama haydi Ousmane Sonko woni jooɗi dossier vide woni ɗon ala ko woni hen haydara ɗum cikkuɗa non mais anne holto mais médecin binduɗo biɗo wala ko violo o jooɗima lewru yindere goto koko mbayi ɗum so tawi ko noon wori médecin o noon wi mais an capitaine Touré holko jarani ɗum an kañum perte liggey mum capitaine Touré yi perte liggey mum pour Ousmane Sonko te wanda Ousmane Sonko Oumar ay so haalni yon cellu Ousmane Sonko woni mo ala wona candidat 2024 ko goto Macky Sall goto pourquoi Macky Sall goto Sénégal kaafi ɗum ɗon nandirami ɗum noon par ce que mana Macky Sall haali so waɗi candidat 2024 holkono probléme o ala aɓe laɓaɗa waɗani ɗum non ɓe jiida Macky Sall kañum yalti haali wi waɗi révision constitution faami welde mo uddi waɗi hen caabi waɗi hen kanna waɗi hen kandal kañum haali Macky wima ko ñanden ko ɓenɗo 2018 2000 wi ko yo walle o heɓa leydi 2019 2020 kanko paari ha laaɓi toon haaju makko Macky Sall haali ɗum wona goɗɗo ɗo leydi ndi fof goto fof wawa won candidat an aɗa won candidat mbaɗa candidat sona Macky Sall goto woni mo candidat yamirani e jarateɗo mo heɓani taw duuɓi sappo e jeetati walla naɗo prison heddi Ousmane Sonko holmo yadata Macky noon ne ñaga so jaaɓi o po Halif Sall yaha o po Karim yaha o ƴeewa APR o ƴeewa mo yiɗi yaha yimɓe heɓe mi heɓeni mbiya maɗan so yiiɗi maɗan wadde bouleversé rythme Ousmane Sonko o waccita Khalifa o wadde Karim maɗan pour waɗa bouleversé Ousmane Sonko aɗa andi oɗo aɗa andi Ousmane Sonko yimɓe kadi jogui yimɓe kadi ne jogui guumu gama est ce que PDS yaɗoyta e makko affaire nde pour wadde galgal soko yimɓe heɓe jogui ɗin guumu gamaji aɗani kam sa jaaɓi gorel Idriss Seck wonno deuxiéme nde ɓe jeehi élection ɓinnuɗo ɗe présidentiel Idriss Seck non wonde Macky Sall arte makko Idriss Seck ɓe mbiɓe daña 84% leydi wona jogui nden fajo Macky Sall ɗanke fiyede wadde des fois Karim Wade ko sénégalais on est d' accord min de mbiɗa yurmimo par ce que Sénégal jogui droit ya garta mais Karim ligga heɗo walla hollani en ɗo hen tarfata laydi Karim probléme Sénégal ko ummi fade jongo a meɗen Karim Wade haali probléme ndiyam walla haali probléme Sénégal Karim nan joni Qatar ko responsable politique je respecte beaucoup quand même mais Ousmane ko kaɗaɗo mi anda mais Ousmane Sonko ko quelque gonɗe sur le terrain guilnen fade joni il est le seul Macky Sall mo yinno ittude gasa ronki par ce que Khalifa Sall Macky weddi ɗum pour wasde président 2019 Ousmane Sonko Macky yinno on nani Sénégal mbimi ɗum o wukkirat a wufata a wukkirat o wukkiri laalaki Macky Sall wona candidat somo wawi ñamtude konngol makko noon ta ɗum Assane Sadio min ndem jikkani mato kay ta ɗum Assane Sadio ceɗɗo no wayi tiiɗede konngol mum ni e ceɗɗo no wayi wonde joom konngol ni ero ummi ɗo e ceɗɗo no wayi wonde joom konngol ni wiyata ceɗɗo darima e nder par ce que ɗum fof ñamti konngol gondi gonɗa wadde ala non mbeɗa andi gondi komi non mais non mbeɗa andi seɓɓe min mbaɗi sikore jam seɓɓe mbeɗa sila bam seɓɓe ceɗɗo aɗa andi an aɗa andi ceɗɗo ummato men to ceɗɗo holno wayi ceɗɗo kala ko yima waɗa mbeñu ganna sammaliya molo boro so tawi Macky Sall wawi jodade Sénégal koye aha ko mbaɗo candidat min de bra he ɗum kono jaɓata ɗum télé mais mbeɗa andi kam so waɗi gueɗel gorel so yalti deuxiéme tour o yahata premier tour firengal bongal est ce que cikkuɗa so ɗum waɗi waɗata dillereli leydi ndi waɗata way par ce que waɗat Ablaye Wade nde wanno nde sappo e naggam neɗɗo maayi waɗat way par ce que yimɓe heɓɓe mbiya leydi ndi ko duwaw jogui ɗum ko duwaw jogui ɗum wonmo ganduɗa politique jaranani ɗum hay holtade hen segre mum kono wonmo ganduɗa ne wawi fawde hen fitade muɗum est ce que cikkuɗa jibinta firina non jibinat firina anta jiminat firina par ce que 2011 haɓata hen nde ɓe sukora président Macky Sall tawa minen nden emin jeeya haɓatoɗoɓe ñamami ñan jogoro mere gadde makko nde min mbeɗa daari goɗɗe honam daari donc noon ko haaɓa ko yimɓe calni Ablaye Wade heccimo jibinimo woni kadi mawɗo makko politique yimɓe Sénégal salinima ɗum ha waɗi mayɓe caggal ɗum wala masla wiya jeeheran yimɓe mbaɗi sanction Ablaye Wade mais Ablaye Wade hay goto añani ɗum Ablaye Wade hay goto añani ɗum kono noon wonko wawa wonde Macky Sall so jabno ko président de la république o paari ɗo wonko hen ko waɗi wonen ko fewi wonen ko fewn ɓuuri heeɗo kono ko boni o yalta o ƴeewa yaade Nations Unies o ni omo jogui capacité APR jogui cadre de haut niveau comme Amadou Ba en Ali Ngouille Ndiaye en woɗɓe non exemple tan mami non mais ala non mi wondani mabɓe mais mo kam exemple tan aɗa ɓuuranaɓe kamɓe ganda ɗum ɗo o faami
o hokka ɓen woda gardiɗo non el malik monon ƴewon onon ɓe ƴeew litre ji moɗon ɗi woto haalɓe farma wontan ko maire a faami noldemo ɓen balle jaaha candidat so gañima bisimilla so gañima c'est bon so gañaki so walama ɗon duuɓi so yiiɗi o arta sénégal sen koli tottamo mais ɗo so jaaɓi leydi ndi allah hokki ɗum inchallah Ousmane Sonko so salim leydi ndi inchallah ittiɓe juuɗe makko sénégal leydi kamande ko cooɗi Macky Sall juuɗe mum ɗum kam o mandi ɗum ala masla ala hay hunde attention mi haalanma Fouta kadi Fouta firi par ce que kayi ma won 9490 cartal opposition jaltugal toon 6000 et quelques yeewi jeeyi sans compter 1300 bulletins de nul donc 10 000 et quelques usini Macky Sall te oɗo élection garawo ɓuura wadde garaw min mbaɗno min inchallah rabbi jam mamin duttu joni caggal leydi min jawa min gonɗon seeɗe galleji min garta pour wonde ɗo uniquement ligganaɗe président Ousmane Sonko inchallah ko mbaɗano Macky Sall ko mamin mbattanmo ko ɓuuri ɗum kadi min nanga kadi président Ousmane Sonko min nannamo e nder Fouta natano nder e bowalɗo min gandi par ce que min Fouta koɓe toon min jeeya toon min jibina non aɗa wiya to Foutanke aɗa won Foutanke taw jibina ɗon minen ko toon min jeeya toon min jibina toon min mawni toon min janggi toon min gandi foof min mbawi nandu min jiɗi fof min nandu ɗum ɗon eyyi joni gaynirten onon wallu yeewu jogui ko 80 députés ɓe to jogui ko 24 ɓe jogui 56 ɓe jogui ɓe to jogui ko 82 députés joni so tawi mi faami joni kam hankkadine en mbiyata fonno wonde ko député tarɗi ko kañumen gonno arbitre o ewa ceerno ewa hande so tawi ɗiɗon député tati ceerno Alassane Sall Pape Diop Pape Djibril Fall so tawi no hande a waɗanno so tawi no ɓe gonno ko diwan aɗa waɗa cartographie aɗa sifoɓe hol qualité manam dokkataɓe Pape Diop kam vraiment ko doom bayam quand même kadi ko mbiyata ko c'est vrai go waɗi droit respecte kam soit goɗɗon o ƴetti soit mo ganduɗa haydara firtani par ce que tawi o waɗatno Macky Sall o mandi Macky Sall maire président et tout gade ban waɗa yarande député o yardane Macky Sall tan goto ɓurno yode yimɓe kaldu gonga Pape Djibril Fall noon on ɓuurode catastrophe Pape Diop bettanimi pourquoi donc Pape Djibril woni catastrophe nde yalta Sénégal e fof mbimi ko hayyu par rapport analyse uji makko par rapport darde makko nde o jogui probléme parrainage Sénégal e fof daari les patriotes fof daari pour walludemo ha wawa ɓe noddi nde o noddi weccede nde goto fof itti waɗe doole mum boɗon goto fof ko wayi so tawi o woni a wawa wonde mbiyaɗa ara an a waɗata clignote gauche a waɗata clignote droite ka daride hakkude waɗa mbaɗa embouteillage o wi o wondani opposition oga o wondani pouvoir kanko hakkude makko peuple o woni il est libre non non il est libre aɗa wawi wasde wonde opposant gona proposant non un leader politique n'est pas libre ah bon aɗa jogui liberté politique ko militant walla simple citoyen mais leader politique par ce que sa woni leader kanko woni ko waɗani hoore makko o tawa ɗum galle mabɓe o ronani ɗum aɗa waɗi libre ko taw teddugal galle men taw teddugal ligguey on waɗi libre kono kanko waɗani libre donc wadde sénégalais ene jogui makko droit wadde noon min de position Pape Djibril Fall vraiment ne bettima no fewi par ce que min mbaɗa fanno quelqu'un oɗo janggo Ousmane Sonko laamima ɗum nga kaggillomi de walla baɗo Ousmane Sonko so laamima oɗo jeeyata opposition pour kadi wadde kadi potentiel opposition matière min toon panno Pape Djibril Fall mais tel n'est pas le cas ceerno Alassane Sall vraiment bon ko kañumne machallah kañumne kam vraiment ganda tan coalition men ala doole kamen coalition men fof ganda ala doole kam ceerno Sall kam wiyata kam wona liggotoɗo wiyata wona neddo nunɗuɗo so tawi jiiɗi nandirde gonga ala ay oni on wataw nundade wona farbi o ñaami kalis ɓe ñamdi kalis gilnel o foti leɗum hoore makko farba haale télé wi émission TFM farba wi jelna mom jelna farba noon wi si firti o ñaami tede kanko nen ko ministre wadde firti won commission mo ñaami mais ha joni yaltinani o leeri ɗum te o nani andi donc on hawni min de challenge al koli adan ko halga min kam vraiment mi wiyani min kam be wona opposition mo ganda mo jaadumi wona opposition mo jaadumi tay gonga wona opposition mo jaadumi hande opposition mo jimdo radical joddo pew mo ganda odo vraiment yimɓe batte hakkillaji haalna ko probléme aji ganda darto ke miijo ma len demgal ma ko président Ousmane Sonko Allah jarama wayno bandiraɓe mi salmini bandiraɓe fof mi juurima ɗumen weltanmama kadi vraiment bordode kume kadi vraiment hono monen yimɓe tohluɗum e leñol he par ce que yimɓe ganda sa fof dardotoɓe men kalde men kadi vraiment mo andama hande leñol o wodani par ce que yimɓe fof gandi darde ma ɗum ɗon vraiment min ñagoto Allah vraiment yallah hokke judde balɗe moƴƴude battani kadi wona minen tan noon meeɗa jordade taw choix wonde on ministre tan ngabbuɓe dow a joddimen a waddiɓe ñalawmaji kewɗi taw no donkuno haalde ngala to kalno en kaɓe abla wadde poɗɗa ɗumen dokkuɗa ɗum micro dokanta dantel ɓenen ko député ji ɓeyani ko ministére nan jogande ngaluji mawɗi kono kaldata e mon minen de emin ñaago Allah yo Allah dandu min rewto toon tan paɗon non attends non ko ñagadal rek wofo ñaago Allah non aɗa no mi ƴawidimo mais mimo ñaguima Allah yo Allah dandu min e wadde noon minen en emin jiiɗi kala balluɗo leñol ngol janggo so tawi woni ko wona walla won responsabilité dañade taw ko enen fof jadata
ɗum ñaagui Allah par ce que on a besoin vraiment des grands journalistes kañumen taw kadi ko wonnotoɓe kadi plateau ji mawɗi taw kadi surtout ko haalata kadi ɗemngal mbimami par ce que français weli ko foof ɗemngal gongal weli ko foof ko ngal jeeɗe ngal ɓuuri welde donc ko ɗum wonno salmini bandiraɓe juuraɗo men wiide fuurankoɓe mbatte haqqillaji hay gototo fun toon laamu ngu gasi ha laaɓi ceer heddi ko lebbi sappo e jeegom ɗo e lebbi nayyi yimɓe pay ke campagne ha laaɓa ceer leydi ngal wonno koye politique hay gototo fun toon ay koyel ɓi moro ɗum gasi kaari ko bandon walla naggam ɗum gasi politique ala bandiraga ala haydara sinno tan ko ɗum wonno politique ko yiyande e miijo kala ɓurɗo e men ɓuurani mum hay so jif so tawi jif o walla ate o so tawi kanko arata Fouta o ɓamta Fouta ko on gondeten enen jaaten ko jaado e men balleten ko ballo men balleten ko ballo Fouta woni probléme men ko Fouta kala jiɗɗo Fouta en jiɗɗum kala kadi mo yiɗa Fouta jiɗa ɗum mi wawi wiide noon kam président Macky Sall yiɗa Fouta walla en añi Fouta kono mbeɗa andi kam forani par ce que ne forno ɗe caɗele gonaɗe o tampere wonande aɗa jogui foof ko an huufi kalis Sénégal wona kalis ma kalis leydi poɗɗa hollumi kono wallani min Allah jarama noon a jarama inchallah rabbi joomum rendez-vous 2024 inchallah rabbi joomum min guitta woni ɗo ko ha laaɓa ceer min paw Ousmane Sonko inchallah rabbi joomum laamu leydi ndi laamu no miskineɓe ɗum woni komin mbaddata allahumma salli ala seydina mouhamadin a jarama mi salmini aussi vraiment kala yeeɓoɓe Winndere-tv et aussi vraiment kala kadi yeeɓoɓe émission Sénégal min Allah jarama on jarama wassalamu aleykum wa rahmatullah taala wa barakatuh